السلام عليكم بندر أبي أبو أبي أيا وخبريردي جايان بانداو تي في كونغول منتقى مداني أمود هاسير سيخ أمرو الفوتي جو نيدو غال سيخ أمار اندر ريد فوت تاوكيد وطاوتيك دو يور ميدن جايان بانداو ومو تنتين دندا غال بندر أبي جول بكال دم بوي وند يانونغو نير زيار جابير أني بيج زيار جابير أني بيج انوار كال هيتان دو يور ميدن تيلي بوبكار taw ko sandi lewru haran deri lewru haran su deri am aljuma gadir fo e der lewru haran ziaru en waddo e wuro meden cilbub kar kal hitande dum non om noddi hen dendangal bandiraabe julbe dum wande e der aduno en tintine ziar japper andi biji en wodi en waddo kal hitande aljuma fo gadir e der lewru haran ziaru en waddo yitin e wuro meden cilbub kar dum non dendangal julbe en nodda hen tin e yamrore kanko cer muntaga madani amadou hasir cheikh umrul fouti jodi do e der reedu fout do tawte dum non ko yamror makkon ko kongol makkon kedin kalden julbe fo en nodda e tawte reede ziar japper andi biji do e wuro meden cilbub kar en hawar en nawgas e go lewru tuba ko dudo on gonden ko nyaari en hawarat inshallah nawgas e go 20 juillet o do mo gonden dum non bandira on jaram onon fo en noddam hen rin e kewal hadi men to aaji yen gondo enen jogino nyalawma jafe anne biji o e cili bubakar wadi saha o bo hore niwa o suwa artin artin jangidi do o bo hewno non kal lewru haran o yahati gammi gunjura to sheikh umar wonno to o wonto balde o hota ha ko arti ko o kontin dum ha e dubbe batini ki o wonto o yi lesa tilli bubakar nokku modde yimbe ene juro dum hundi wiba hankanti sa welama ha ton moƴƴere en ton yimbe hewi waɗede ɓolde ene juro nokku o nokku o ene waɗi ndiyam ha heewi o arti ɗo o noddi abdoul ata o wi abdoula ala huuɗi wonde sine juuritede o yimitinani de ha ɓooyi o wi nokku de ene wonno toon mawɓe ɓe en ndewanno ɗon ɗanniyankoɓe mbernoon haalisaji ene ndu o haajuɓe men jaabe o wi wadde nde hen toono ƴeewi yen so tawi eɗen jaa en jahati nder wuuro yahadine almani jaadine e goote almuɓe wuuro ngo ɓe jaadi e bayrasi yo allah yurmu ɗum e ceerno amadou sall o gonɗo ɗum ɓe jeehi toon ina hawri e ndungu ene tawi no yurnoni nokku on waɗi ndiyam ha heewi sukaɓe ɓe ene talli e weeɗi beeli hen ufto o nandimo e ko yino ko o wi abdoulo nokku gon alade koɗo min de nokku mi jiyannomo e nande ɗo ɓe jeehiti ceerno mamade yo allah yurmu ɗum ɓe kabri ɗum o wi min dey ceerno ali ngay kañum woni ceernam meeɗi kam wiide e on ko jom kaf wonko les wonko woni less wuuro to toon yo fitti altine foof won ɓamto ɗum jomum suwa arde kono ma are kanko ceerno mo de o hebto wi ɗinguilam mataw ko an o anda ala kulli haali ere foof o yeehi toon o yeehi toon 3 heures du matin o yeehi toon 2 heures du matin kala haaji ngo jogino cattuɗo so yeehi toon e bawɗe allah saabu inde jappere nde tan walla yataw hay hunde ala toon inde jappere annabiji nde tan o juulo darde makko ɗiɗi o duwoɗon haaji makko wallahi haaji o humtoto o wi noon moƴƴere wade ni neɗɗo anndata ɗum haano ɗum e hoore mum aljuma foof gadiɗo e lewru harana 10 heures ɓe jaa toon ɓe mbatton salatu tasbiha jaafano allah duuro nelaɗo allah duwo haaji mumen garta ere goto walla ere feccere walla ere ruƴɗi so heewi ɗum no yimɓata toon ceerto hen gila nden noon ene waɗe ene yaare yeeso aljuma garo
ونحن نلومه كلمة الله وعلي بعلو سلين سيداني ونا فريلا يا جتون وازياتون ففرين كنا مجيري كلا ويني جولد فوق انا فجر قدروا ستوين قنطو علان قندرون هنون الجماع قدير إلو رحارانو ديزين انن فوق كورينتون قال غار قهورم علي مشير نويرني قال غار اني نو اني سن يام الحمدن هاجي